WINNDERE. ko adi fo mi salmini on mun fo indi mun yettode muɗum ko rabbitinade tan ko moƴƴanno e haala fo haalama bandiraɓe wonɓe ɗo ɓe fof kaali kadi mboɗo wasi on tan enen fof eɗen caggal Allah enen caggal maire meɗen Amadou Samba Kane ko nafoore maire kadi mbeɗe wasi on enen fof eɗen caggal Allah enen caggal DG enen caggal maire meɗen kadi maire meɗen ko laaɓɗo reedu ko nafo kadi ko gungiyanke e yimɓe ne kala en wiya ko haala politique tan kanko noon wona haala politique kala komo waɗa kala komo haala ko noon fore makko kadi kaldirmi ho Allah kadi kaldirmi ko gandumi kadi onon kadi oɗon gandi kadi ko refti hen ko enen caggal Allah enen caggal DG enen caggal Amadou Ba hunare mbeɗa andi kala garɗo ɗo ko wona parti grand Amadou o funtama gari hunare naaɓe kamɓe ɓe gandi tan ko Amadou Kane ɓe ganda goɗɗo kadi ɓe ganda yaade haaɓe balloya goɗɗo so neɗɗo ari ɗo ɓe bismi ɗum walla ɓe bellini ɗum yo andu funtama kamɓe ɓe gandi ko ɓamtare wuuro ngo ɓe ndeyi tan koye grand Amadou ɓe ngala goɗɗo kadi ko refti hen ko mi weltinima Allah mi weltinima Issa Dia hakkude mum e grand Amadou ko en ɗan woni ɗon ko ari ko en ɗan woni ɗon kadi kanko mo yiɗi hunare omo yiɗi wuuro ngo ngari ko ni tan o wawata wadde guilo fuɗɗi doole makko nene e wuuro he guila grand Amadou fuɗɗi ene waɗa hunde kanko no mo ari omomo ƴeewa ɓamtare hunare eyyi on jarama mi salmini mun fof inde mun yettude mum Yeah. Pour Amadou Samba Kane, forever. Merci beaucoup. Ouais. Mbeɗe wiide laana Amadou Ka kanko woni laana kisnowo ka sa jole makka a hulata kanka laana ka ɗon ko kanko woni laana laɓka ka hay soko wona salanka ka wona jankalanka koko laana tigiri kanko woni laana ka eyyi ɗum noon on jarama enen fof koye nder laana he ay cubal on heɗo kalan men laaɗe hay batte mi haalade laaɗe han bandiraɓe on beltanama no fewi ha joni eɗeni e hokkirde konngol eɗen gara e sukaɓe dokkenɓe konngol joni wasta won koɓe jiiɗi kamɓene settanade Amadou Samba Kane mais kadi weltare ɓe jogui e oɗo nomination baɗaɗo e hol intention ɓe jogui pour ɗoftude monsieur le maire hol kadi courage ɓe jogui pour ɗoftude monsieur le maire won namdiɗo ɗo konngol joni Kanté, voilà. Ibrahima Kanté, effectivement, il a été programmé. Kanko jogui le côté sport, jeunesse et sport de la commune de Hamadi Hunare, M. Ibrahima Kanté. E ko heddi ko enen ndeɗo jonde ko yettere Allah no fewi kadi mbawɗen wiide ko kodde ndufe kosam so tawi Issa Dia tawti monsieur le maire so tawi monsieur le maire tawti o biteɗo Amadou Ba wadde coalition e yaadude wadde tête de liste ganda hoorema législative woni monsieur le maire Amadou Samba Kane ɗum ko weltare ɓiɓɓe Hamadi Hunare naaɓe e no jinnaɓe men kewno winni tan en ɓooyi 12 de Hamadi Hunare ɓooyi 12 de taw noon en ɓooyi 12 en gari ha ɗo en mbiyama oɗo ko kanko waɗa premier tête de liste ɗo e Hamadi Hunare au niveau du département ɗum ko c'est dans l'histoire de la commune de Hamadi Hunare ɗum kala mo nanggani hen firtu enen ala ko nanguɗen minen komin suhaɓe somin jiiɗum ɗon ala komin mbawi darade so wona rewde e monsieur le maire guila no woni maire ha ande o waɗama ɗo hande liste premier liste au niveau du département subade mo ministre Amadou Ba ɗum kadi ko belama kadi enen mbawi ɗon Amadou Ba waɗani mauvais choix au niveau du département de Kanel kadi enen gandi Amadou Ba ko neɗɗo dariɗo compétent o woni ministre des finances
o woni ministre économique, o woni ministre des affaires étrangères, o woni premier ministre en jiide projet makko Sénégal plan émergent. So ari hande o darima o waɗi sosé parti mo jaam ak njeriñ ɗo e nder Sénégal. O ari département de Kanel o ƴetti leader men Amadou Samba Kane. Mi sikki bandiraɓe so tawi en ndewani ɓeɗo e gonnen koye funtude koye meɗen. Par ce que heedi ko suppléant ene weeli goɗɗum ene weeli mais wonde titulaire ala ko ɓurno welde. Hande ɗo en potani wadde peccon poɗɗen ko darade ballen monsieur le maire o wallino en guila ene wonne LONASE ko jippi ko en ji hande sa yi o ronki wadde ko heewi o waɗani occupé on fonction on poste ganda hoorema kene wawa wallude sukaɓeɓe. Donc ɓaade en gari ha ɗo en suudu sarɗeji to wawi wotede loi to wawi wotede budget kene nafa guuro kone nafa commune aji on so wiyama yo yaa toon enen Hamadou Hunare naɓe sen keedi caggal ganden enen ala ko jiɗɗen. E minen kam ko suhaɓe ko weltare no feewi min en tant que président jeune mi meeɗa darade kuccumi monsieur le maire mbi monsieur le maire hamin mbaɗa compétition min namdomo parrain o meeɗa wiide ala o meeɗi o wiyat tan ko eyi kala ko jiɗɗon mbaɗe et puis so nden yonti ko ɗo min ji au niveau de département ko kanko tan darto mbiyamo parrain o wima eyi te so wimo ɗum o waɗat. Minen sukaɓe noon hande so darima o imminima wuuro ngo omo yaha e hunde ala komin mbawi darade so wona min keeɗa caggal makko. Kadi ɗum ko belama e weltare kadi sa ƴi ɗo e Hunare ko waɗi ene wayno leydi on kaali guila centre santé guila ganduɗa hoorema guese men abattoir en station courant goɗɗum en ji e forage uji foof en ji ɗum ɗon noon sa yi hande o ronki wadde ko wawde ko waɗanno paamen hande o ala on poste ganduɗa hoorema kene wawa wallude wuuro ngo. Hande noon so waɗama nommé on poste ganduɗa hoorema kene yaha on assemblée nationale enen Hamadou Hunare hande ponɗen ko wadde kartal gotal keeɗen caggal makko. Donc sans journade ɗo tan jimmi raɓɓitinade quoi. Merci on jarama. Lingu jungo hoto woppine lingu funti. Amadou wona suppléant wona ko tête de liste. Donc l'honorable député monsieur Amadou Samba Kane kanko woni lingu jungo ken tamɓe ha parɗen ken ɓoyɓe tamde gilla ɗum ɗo yettaki hande so ɗum ɗo yettima hoto goppen Amadou gam ko laaɓani gam ko laaɓata gam ko labtata gam ko laɓɓinta ko laaɓani laaɓano laɓɓinta hoto goppen ko laaɓi ko gam ɗum ɗon. D'accord, voilà. Voilà, maire Soukeye aɗa salmine gade. Voilà, maire Soukeye kañumne ko militante hein. Maire Soukeye Talla ko militante aussi. Voilà, kanko ne ko militante. Voilà, donc vraiment merci beaucoup les jeunes. Merci beaucoup. Ngande non hankadi les dés sont jetés, les balles sont tirées, hankadi kural yalti e serdu, hankadi wawa rutade, ndiyam dam rufi en mbiwa boftade, ken paade e wolde, ken faabe guerre, ciusen tiasen pelliten, hay goto men mayata e wolde, hay goto men hoorata e wolde, hay goto men kadi heddota ko caggal. Effectivement, donc nan don. Merci beaucoup. Bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamdam woɓe yarde kaɗam tuftoro birdam ƴettoɓe keddam pawɗuɓe dow kawgo ɓiɓɓe fulɓe wona ɓiɓɓe fulɓe mboɗo wawi wiide caggal yettude Allah ko julde nabi sallllahu alayhi wa sallam min calmini gandanɗa bandiraɓe foof ala momin palti guila jolfo ha e séréer diago halpular ha e soninke min calmini Sénégal foof no fotiri kadi kal bawɗo yebde ɗum ɗo kadi aussi hamin beltuno ɗum kadi kanko ni min ɓuuri salminde ko yidde aran ɗon seeɗa tan rabbikinade e Amadou Samba Kane walla Amadou mo urdu Bassirou Abdoulaye gorko mo Hunare boye mo hani caɓorle boyle murtode wele ndiyam moƴƴo jogoɓe to laaɓi bammakko ceere juuli ɗi ndende juuli ngol fayi gangue Cheikh Moussa ngol fayi wursile diyal tambaɗo min wiitamo min mboɗo wawi wiide so tawi kal kalowo Amadou Samba Kane komin wallata kal ganduɗo Amadou Samba Kane komin wallata par ce que mi safti wiide Amadou ko français ji mbiyata ko l'homme qui est beau et gentil intelligent dans tout le temps l'homme qui donne de l'argent qui partage son bonheur au pluriel ko ɗon sens o ɓuuri wonde
mi sikku so tawi no wona hoolare wona nunɗal makko wona moƴƴude makko wona jurum deere makko mi sikku ala baɗɗo lonage duuɓi ɗiɗi manda duuɓi tati mais kanko waɗi ɗon duuɓi sappo saabi o waɗi ɗon duuɓi sappo sababude ko yurmade leydi ndi yurmade eko taarimu eko takimu yurmade kadi kala leñol Amadou ala mo wallani mi yaade makko Thiès mi yaade makko Diourbel mi yaade makko Gure Kewɗe min mbaɗi 6 mois min mbaɗa tourné e nder département gandanɗa walla e nder région kewɗi e nder Sénégal walla e nder Dakar Amadou ko neɗɗo moƴƴo Amadou ko jontaɗo Amadou ko julɗo Amadou ko laaɓɗo reedu Amadou kala komo hokkuma e aduna ko sotoro waddirta a meeɗa nande o wadde neɗɗo walla neɗɗo janfimo o wimo addu ko gokkunumami ko o meeɗa wadde ɗum mbiɗo wawi wiide Amadou hande ande makko hande o ɓuuri waɗande ni par rapport e yimɓe makko par ce que ko tagimi wiide noon par ce que kanko o anda ko woni gaño kanko o anda ko woni gaño min wiyata noon e haalpurde ɓe gande dokke Allah koko pecca mon fof holko hokka hen kono gande holko Amadou Kane holko Allah hokkimo hen won noon so tawi ɓoccode toñinama tawaɗa hen hende nene hen hunde foof en tawe nder hen so Amadou Kane noon walla suke talla defi lacciri mum weli ko gadda gandanɗa kudduma walla junguma coɗoɗa nokka hen mais hoto hasdagal jarani ƴetta leydi ma gulla hen firti a ñamani firti a ñamani a bonni ñamannoɓe hen donc neɗɗo ko Allah hokkuma ko saabi Allah yaadu hen wasata kala ko saami wooda ko koccuɗa hen donc Amadou min ñagontomo Allah ko julde balɗe e moƴƴude battane kadi Amadou wondi koye duwawde yumma ko nelleɗi mais yummiraɗo on duwnimo yummiraɗo waɗimo ko woni ko ɗum tagui Amadou hoyata jamais de la vie eyyi aɗa wawi wiide mi Amadou ni Amadou ko dani mi mettina sabamde Amadou mais hatta ko foti dañde ko o dañat ɗum par A ou bien par B hokkimo noon ko kosam en ndu yummakko baɗam won ko haali ɗo o wi Amadou Samba Kane ko Allah rokki ɗum mbeɗa heewi wiide Amadou Samba Kane ko mbuɗu nangue so tawi a suuti newre ma aɗa andi newre neɗɗo wawa suudde mbuɗu nangue so newre wine suuɗa mbuɗu nangue tan ko cereli kewi sumde ɗum saabu cereli ɗi ne kewi doole sanne cereli ɗi ko ɗum ɗo ko onon rewɓe worɓe joɗiɓe ɗo cetto Amadou ne jare noon ɗum tan laaɓi ɗum tan ko gonga ɗum noon bandiraɓe dokken micro grand frère Samba Sarr kankone ko militant de dernière énergie wonko yiiɗi haalde seeɗa par rapport à ko ndendina hen ɗum bandiraɓe on calminama debbo hen e gorko hen e suka hen min de somi jooɗimi ɗo mboɗo foti jooɗade ɗo holko tagi mboɗo foti jooɗade ɗo on kaale kan hanɓe ko heewi kon ɗo holko mankuɗon yettade kan hanɓe démocrate Afrique ari addude ɗum e nder Afrique ko kan hanɓe ko kaala ko kadi ko gandal kaalirami ɗum nde laamu fiilete e nder Fuuta démocrate fuɗɗi koye kan hanɓe Abdoul Bouhar Kane to simboɓe Dabiya almami Abdoul Kadiri Kane to simboɓe Dabiya ngol ɗo leñol wona hande ngol yiili laamu ngol ɗo leñol wona hande ngol andi laamu ngol leñol kongol donogol e nder laamu finde mum ina famɗi to jeera ɓiɗɗo kan hano o ala gandal o wona laamɗo weeɓanen mabɓe toɓɓe tari gone aduna e sa ala e majji yeynu jaam namdam hol majji goo gona gando a teddi ɗiɗi gona laamɗo tari gona galo ɗe toɓɓe tari so ɗe darima e aduna a perdi Amadou Samba Kane mboɗo sikki on kalma ko heewi kono holko somi e nder makko yimɓe en manque famde Amadou Samba Kane so yummum te ko guuri koliyaɓe mboɗo sikki neɗɗo mamoun fellata jiyaaɗi yaada e Cheikh Oumar on ɓiɗi jibina e jasa leñol muɗum wawa wonde to mama ko jaa ko to mam jeeya guuri koliyaɓe ngal banggal ɓenni Amadou ko meeɗi waɗan ɗo subalɓe ko yooɗi Amadou Hunare haala kono hannde mi haala ɗum ɗo Dafna tawa Mimbot tawa Hamme Banine tawa Abdoul Sarr tawa Mouha Diawn tawa min mbi hamin jiiɗi farnarade mo o wi holɗum mi wi cubballo ala ko wawi fanade ɗum so wona laana Amadou itti temedere ujunere wi taw ko laana subalɓe nani laana ka ko mino Hamme Banil Mouhaji Diaw
minin jeeyi ɗo ƴella palle dano mi cooli lanaka ha joni naftore ɗo dande e kan ɗum ɗum koto banggal subalɓe so ɗum ɓenni eɗen poti jogade weltare mawde e ngoɗo wuuro ƴeew ha soko neɗɗo wittiɗo soni oɗata so o momoni o ko monsieur le maire o ko hunaranajo ndaara gello tan ene hokkuma feere mi sikkuno pusde otoji janene ha kubba ko ɓurata mum ɓuuri yimɓe kaldu gonga Amadou ko menno e LONASE ko kala suko ligguiɗo hande e LONASE galle bamum changi kalden gonga kala ligguiɗo e LONASE galle bamum changi mi yiiɗa haalde inde mabɓe mboɗa andi mboɗa limden hakke capantaro neɗɗo ene liggo e LONASE kadi ko embauché o yalti kono hande ne continue liggo hen joni noon poste woto e dañi capantaro ouvrier ene liggo e LONASE ene yooɓe galle bamum no wurti e te ɗum ko directeur LONASE wiya o no ɓorni paɗe yiiɗi ngabbude oton no naata e wuuro tan eɗen cuuɓe no samuji guerte ni oto fof garde wiya gaare hunare koɓe sotteɓe gaare hunare mon dañ yimɓe gaare hunare mon dañ yimɓe en puusi guila kan Ali Bocara to Matam sa puusi oto ha tampi annen darto ƴeewa puusi oto ma kono yen jooɗo hanki ko natde wuuri hen wayno leydi par ce que pour gaɓe nani wuuro ngo kala garɗo wodan ko dañi ɗon ette sen ƴeewi guila Senghor hande 1960 ha etti hande l'an 2024 aɗa puusi oto janni bandiraɓe neɗɗo sa puusi eɗen gandi ko woni e puusde oto mo jeeya koye wuuro ma so huɓɓi tan waɗama ko jungnani wima au revoir a wonta yirde mum e aduna gartirde haqqillaji meɗen enda minen ɗo tomin goni ɗo hande wona mawɗo wona cukalel kadi pour Amadou gaño e hunare ɗum Allah waɗi gasi Allah waɗi gasi weeli neɗɗo metti neɗɗo Amadou gañoɗo e hunare Amadou Allah sontadimo hunare mukko omo handi hen omo mériri omo jogui on expérience omo jogui ngal teddugal omo weeli kadi farnorade gati ɓe mbi darade e dingiral tiiɗani tiiɗi ko kala dingiral ko nafata wuuro hande holno poti wi onon kam markon ma mbima anda sa tawi yimɓe ne piija dingrel ka mawɗo hetto so mbaɗi poussiére o ha gayni natta e wuuri he an ndewna hen galas minen koye campagne min goni min jara min luuka e laabi koye campagne min goni min liggoto ko expérience qui fait la différence les hommes liggoton haqqille mi weltima e nonde inde amen jomum amen momin teddini gardiɗo min il faut mi haalamo hen Alaji Hamidou Dia kanko addi min ɗo woto weltere no feewi sababude makko addi min ɗo hande kanko puusimi ha addi ko gonmi ɗo kanko puusimi ha wonnanimi asi fort hamadi hunare o wi ara liggo ɗo neɗɗo noon so yiidima yiɗanima so puusima nokku annen natɗo ɗon kono aɗa puuse a yiɗana jomum min mi famani on neɗɗo dimmo yo wonko sali e gurdam muɗum gande nafoore Amadou oto punte koye mon gande nafoore Amadou oto punte koye mon mbaɗa ñaago Allah kadi yo kisal Allah wone meɗen mbaɗa ñaago Allah kadi yalla junno gurdam men moƴƴina battane meɗen mbaɗa ñaago Allah oto goɗɗo ƴeewan en mbaɗa ñaago Allah kadi yalla waɗ barke ɓesguji meɗen so ɗi barkini en naftoro kadi ko ndewɗen ko kadi yalla hokki en ndam min sa yi mi ari ga henna départ o mi aldano e Amadou kono noon min mbaɗa yiiɗi jiɗɗo wonde nde wiya tan o natti dusde wonti ko kanko hoore makko yiiɗi natoyde tami opputo gonnomi to gartumi e makko par ce que aɗa andi ko jaam tan faate e yam somi dañani e makko ɓiyam daña e makko so ɓiyam dañani e makko tanam daña e makko neɗɗo noon sa yiiɗi jiɗɗo wonde an ka jinnoɗo wonde a yii jiɗɗo wonde tan paata koye muɗum wadde noon min mawɓe ɓe gandimi leegal mawɓe ngal kadi ne andimi aɓe teddinimi aɓe dokkimi ɗum kadi Allah hokki kam laamade leegal ngal duuɓi 17 kamɓe fof ɓe gandi ɗum ñalla lewru harani fof ɓe warana ɓe gaynayi Senghor nani oɗo nani ha Allah waɗi woni noon sa yiiɗi tan
jiɗɗo wonde sa yi ɗum tan annene a weltoto e muɗum hande mi yiilaki goɗɗum ko faade caggal Allah mi yiilaki goɗɗum pour ko ɗaccunomi Amadou Allah jiilimi tan ko Amadou Koy kankadi o yiɗi wallude hunare o yettima nokku ko ɗo tan foti wallude hunare ɗum woni garmi e makko waɗi noon sa wonde e coɓɓuli ɗiɗi ɓurɗuma doole sa heɓani to poɗɗa heɓde ɗo a wawata gollude eɗen gandi neɗɗo wawa yiide ne wona hunare ene golla to ndendore bocaɓe ne dari ɗo en a wawata gollude ɓe noon potani wallede pour yo ciipte dow meɗen ala ko enen poɗɗen ko wallude en beele ɗen jiima e dow mabɓe par ce que soɓe jiima e meɗen en gonata neɗɗo noon yo andu hoore muɗum sa andi hoore ma tan a malama ñagoɗen Allah noon ko joguiɗen ko e koto paaɗen to yallah yettin ɗum caggal yettude Allah e ñalaɗo muɗum ko jarde bandiraɓe arɓe tawkrede e ndeɗo jonde ƴettude ko gurɓe foof kamɓe foof ɓe jarnama eywa enen ko jiɗen wiide dendagal bandiraɓe départemental eɗen kalde hunare naɓe koɗo eɗen kalde e départemental o foof yimɓeɓe yo garta haqqillaji mumen ganda holko haalete ko woni haalete alhaali député faade assemblée nationale e député noon en jogui darde toon to assemblée nationale darde nde holno jogori waati so tawi eɗen cuɓo yon cuɓo neɗɗo koolaɗo to banggue gandal yoɓe cuɓo neɗɗo koolaɗo to banggue nundal yoɓe cuɓo neɗɗo koolaɗo to banggue andude to immi e holko to itti ɗum to immi to hokko nawi ɗum to assemblée nationale en jii assemblée nationale ɓennuɗo hen o ko wonno toon jamma ñalama ko haare e duho e sippiro en jogui jorto ngolɗon lawol so yante welede Allah so tawi en cuɓima maire meɗen monsieur Amma Samba Kane o yeehi toon to assemblée nationale e wondude e heddiɓe ɓe gandanɗa hoore ma yaaduɓe e monsieur Amadou Ba so tawi ɓe keeɓi majoritaire maɓe change assemblée nationale no wowno wadi naten yiide ɗum jeeren toon ko gandal jeeren toon ko drade wadde défendre départemental mum to immito également e wadde defade leydi ndi ko ɗum woni député so tawi député o nawimo toon ko foɓɓude e gamiri e sippiro ha hande ene wayno e gimmani to gimbiɗen to monsieur Amma Samba Kane wi o wi ko assemblée no wano ni so Allah waɗi jaam ɓe keeɓi majoritaire woni ɓe ɓuuri doole yimɓe Amadou Ba maɓe gaddu rupture woni maɓe gaddu changement o noon holko woni neɗɗo kala député en jogui nokku to immi toon waɗi caɗele o arat assemblée nationale wadde defade ɗeɗon caɗele wonto immi to o waytonoɓe e gonka mabɓe no wayi ko ngakki toon ko o wawa yittinde assemblée nationale beele président wona tina laamu ngol tile ɓe mbawa immade ɗum ɓe daglana ɓen ɗen caɗele ɗum noon waɗete ko neɗɗo koolaɗo waɗete ko neɗɗo ganduɗo nokku to immi ɗo wona député hunare ko député départemental Amma Samba Kane ko député départemental de Kanel si yante welede Allah ɗum noon en jarni bandiraɓe arbitraɓe ɗe foof en jarni monsieur Diong Abou Diong nde tawno o darima hen o waɗi hen golle baɗɗe fayde nden men Mamoudou en kamɓe foof en calmi en juurima kono ɗum mbine allahumma salli ala rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam Allah jarama on jarama donc bandiraɓe sehilaɓe on mbiyama on jarama kadi gongol on jafnama haqqe gam temps momin ƴetti o foof par ce que ko ɗum yidde tan wona hunde heɓanode guila ko juuti wona ko jottorano ko arnode salminde Amadou Samba Kane settade wonde on tini garal makko keɓnoɗo yettade guila heccanki e garɗo hande rendinde yidde nde e hoolare nde adda fof tottamo wiya min jaade Allah min jaade ma min pelliti ɗoftudemo tuggude jamma hande o hankadi on a commencé à la guerre pour la guerre mais en guerre meɗen ko une guerre pour la paix so nde wonno enen jiɗɗen ko jaam jiɗɗen ko nafoore nde no bammen wi nani o wi ko jaam e nafoore so neɗɗo ɓooye jaam tan nafoore feeñan ɗum noon mbeɗa sikki wuro leydi ndi Sénégal hoore mum sohluno jaam e nafoore par ce que en mbawa jogade leydi ndi ganduɗa ne jogui kanŋe ne jogui jamma ne jogui fofof mais yimɓe kaɗe jaam kaɗe naftorade donc mbeɗa sikki Amadou Ba il est équipé techniquement ala fof gouvernement gonɗo e Sénégal guila Sénégal heeɓi indépendance te waɗani hen junggo makko Amadou Samba Kane kadi guila waɗi engagé en politique en ji ala fof secteur de développement mo ganduɗa tinani junggo makko e banggue gandal makko weltare tan hankadi bandiraɓe fof beltima ji Amadou Samba Kane nanodiri e mum pamodiri e munen
kolliri yidde nde e ko foti rentede e renede haala hande woni gueɗel gotel min jiiɗa accirde lingu jungo ngo lingu koyngal min ɓeydi hen min jiiɗa accirde lingu jungo ngo lingu funti min nangi koɗo tiiɗi min nangi koye tiɗɗo min jiiɗi wadde ko gueɗe tiɗɗe te amin tiiɗi e komin mbatta ko haza wassalamu aleykum. WINNDERE.